أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Hannde, inchallah, kaaleten koko faati e ko tiindiɗen ko woni juulde taaske. Eɗen nganndi ko heen faya, te o sahaa joom galleeji ɗi fof, eywa, ina e heblanaade ɗum haa teeŋti ko faati e layya. Waɗi ɗi njiɗi haalde ko faati e ñaawooje layya, inchallah. Ko adii fof, layya ko gooto e sunnaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗi ngannduɗaa Nelaaɗo ina teeŋtini ɗum e dow leñol makko sallallahu alayhi wa sallam. Ina sunninaa e dow kala juulɗo mo ngannduɗaa ko dimo. So a nanii dimo, woni neɗɗo mo halfaaka, mo alaa kalifa mo ina fewjana mo. Eyi, taw wonaa no mbiyeten maccuɓe ɓe mbiyeten jooni ɓe tan, alaa hay ɓeen ɓe layyoto so ɓe mbaawi. Hono noon kadi neɗɗo mo wonaa kajjoyɗo, neɗɗo jaaɗo hajju, on layyotaako, on sunna makko ko hadiya o addata, o yaltinta. Eywa, baasi alaa noon, wuro makko to, to immii to, eywa, o nelda toon soodle layya ngam ɓesngu makko, wooda lomtiiɗo mo heen. Eyi, ɗum ɗoon ina moƴƴi, alaa baasi. Ko hono noon kadi sunninaaka e dow neɗɗo mo ngannduɗaa ko faqiir, woni neɗɗo mo alaa nguura galle, nguura ɓesngu makko fodde hitaande, nguura makko. Eyi, wonaa force e dow makko. So tawii noon omo hattani, eywa, alaa baasi. Sabu noon heɓde moƴƴi gonɗi heen ɗi, ine moƴƴi joomum waɗa ɗum. Kono wonaa ine waɗɗi e dow makko. Ine woni sunna teeŋtuɗo e dow makko. Aha. Hay so tawii ko alyatiim, bammakko maayi, gorko maayi, o acci ɓiɗɗo tokooso. Kañum ronata jawdi ndi, kono nde famɗi. Eywa, keedanɗo mo e jawdi ndi hade makko hellifeede, on ne waawi layyanaade mo heen. Wadde firti ko layya alaa mo jippi. Kala kattanɗo layya ne waɗɗi ma. Wonaa baaba soodi layya tan, miin o ɓiɗɗo gorko o, mbiɗa hattani ni, kono mi sotta, alaa. Aha. Eyi, walla ko mi célibataire, no woɓɓe mbiyata ni, célibataire layyotaako. Ne layyo haa moƴƴa, layyo ko kattanɗo. Desɗo o, so alaa ko soodi layya, waɗɗaaki mo. Mo resaani o, so mo jogii, ine waɗɗii mo. Wadde layya waɗɗii ko dow baawɗo, wonaa dow desɗo walla mo resaani walla suka walla mawɗo. Aha. Eyi. So tawii noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa heen layya yaltinte, eywa, ko adii fof ko njawdi ɓuri moƴƴude. Njawdi kalhaldi, so alaa njawdi kalhaldi, njawdi tappaandi. Walla so tawii kalhaldi e tappaandi ardi, tappaandi ndi ine ɓuri fayde kalhaldi ndi, hankadi koye tappaandi ndi ɓuri moƴƴude. Sabu fayde nde kadi koye sifaaji cuɓaaɗi e layya jeyaa. Caggal njawdi, mbaalu rewi heen. So alaa mbaalu, ndamndi. Eyi, so alaa ndamndi, mbeewa, so alaa mbeewa, ngaari. Eyi, ɗum noon, so alaa ngaari, nagge, so alaa nagge, ngaari ngelooba, so alaa ngaari ngelooba, ngelooba njarla. Eyi, so tawii ko noon wiyetee kay. Eyi, so a nanii mo alaa njawdi, ngaari, eywa, banndiraaɓe fulɓe wonɓe e laddeeji dowriiji ɗi, aan ko nayi jogiɗaa, a alaa njawdi, eywa, layya yontii, a alaa njawdi, layyo e nayi maa ɗi, gayi maa ɗi, layyo heen. So aɗa jogii ndamndi, mbaɗaa ndamndi ɓuri moƴƴude ngaari, so a alaa, so aɗa jogii ngaari ma, layyoɗaa heen. Kono kam wonaa mo alaa coggol njawdi kam yo sood ngaari, sabu ɗum ɗoon nanotaako. Eywa, so tawii ko waktu muuɗum, ko caggal nde almaami hirsi. Almaami noon ko caggal nde o juuli juulde yimɓe ɓe, o hutbini haa o gayni, ko ndeen o hirsata. So o hirsii noon, heddiiɓe ko ɗoon layya fuɗɗi, haa ñalawma juulde tataɓo o so naange muti. Eyi, ñande juulde so a alaa, ñande Sammba juulde a heɓii, a hirsat. So a alaa, ñande Demmba juulde, woni ñalawma tataɓo o, a hirsat. Ɗoon noon so naange muti faatiima, hankadi so a heɓii ñalawma nayaɓo walla joyaɓo, a hirsataa. Yoɓetaake kañum layya. So timmi balɗe tati ɗe, so ɓenni tan, yoɓetaake. Seerti noon e njawdi innde, aɗa Allah ne hokku ma ɓiɗɗo, aɗa foti hirsande mo njawdi innde makko, ñalawma jeeɗiɗi. So a alaa, a hirsaani ɗo haa o naywa, so tawii a heɓoyi, hankadi a hirsat. Innde koko yoɓete, kala nde joomum hattani. So a ronkini, kanko ɓiɗɗo o anndi bammakko hirsanaano mo, o mawni, O heɓi komo hirsa, o hirsana hoore makko, o waɗana hoore makko sunna o. Aha, kono jawdi juulde kam ine faato, jawdi inde faatotaako. Aha. Waktu muɗum noon, en mbi caggal nde almaami hirsi, eywa, ɗoon haa ñalawma tataɓo o. Won wiiɓe, ñande samba juulde, sa heɓaani subaka haa zawal yoni, tisbaar yoni, hankadi accu haa ñalawma tataɓo o tan, waktu kirsetenooɗo caggal nde naange fuɗi, hankadi kirsa. E won wiiɓe alaa. Kikiiɗe samba juulde o ɓuri ñalawma, o ɓuri subaka demba juulde o. Aha. Jawdi noon wiyaama, so tawi ko mazhab Imam Malik, ko ma heɓa hitaande. So hitaande timmi, timmi layya. Mbeewo ko ma heɓa hitaande nde ma naata, hitaande ɗimmiire nde, hay so ko lewru, fawa caggal hitaande nde. Eyo. Eyi. Nagge wiyaama duuɓi 3, wiyaama duuɓi 2. Eywa. Ngelooba wiyaama duuɓi 5, wiyaama duuɓi 6. Won wiiɓe jawdi kadi so heɓi duuɓi, so heɓi lebbi 6, won yaaruɓe ɗum. Taw ene timmi, taw jawdi ndi ene timmi, surtout noon rasuuji jooni wayno laadumeeji ɗi, ɗin jooni lebbi 6, 7, 8, tawata ko timmi. Eyyi, ɗiɗon ne timma layya. Eyyi, won yaaruɓe ɗum. Eyyi. Eywa. So tawi ko sarɗiyeeji ɗi ngannduɗaa ko heen sellata, ko ñalawma, layya hirsataake jamma. Ñande juulde a heɓaani, haa kikiiɗe keɓɗaa, caggal naange muti, a hirsata. So naange muti ɗoon haa naange fuɗa, ñalawma ɗimmiijo, so a hirsi a alaa layya. A heɓi tew noon dagiiɗo ñaamde, kono a alaa layya. So a heɓaani ñande adiinde nde haa naange muti tan, hirsataake. Hay so a heɓi hankadi ko ma ñalawma dewɗo heen, so naange fuɗi, eywa, ɗoon hade mudde, ɗoon haa kikiiɗe kirsa. Aha, ñalawma tataɓo o ko noon. Kono jamma kam so a hirsi, a heɓaani layya. Ko hono noon kadi kirsoowo ma wona juulɗo. Eyyi, keefeero so hirsaniima alaa layya, sellaani. Ahlul kitaab kadi so hirsaniima, woni nasaara walla yahuudiyanke, ina sella ñaamde, kono noon a heɓaani layya. Eyyi, eɓe mbaawi hirsande ma ko wonaa layya ñaama sella, ahlul kitaab, so ɓe nginnaani heen goɗɗum. Eyyi, kono noon layya o so ɓe kirsaniima a alaa layya, a heɓi tew dagiiɗo ñaamde noon. Wadde layya ko aan o juulɗo hirsata walla juulɗo hirsan ma. Aha. Kono noon tataɓo renndetaake, layya renndetaake to bannge coggu o. Addu feccere, mi adda feccere, cooden layya galle meɗen, alaa, sellata. Eyyi. Gooto noon so soodi, eɗen ndennda baraaji ɗi. Ene waawi anniyaade galle o fof. Eyyi, ɗoon noon ene waɗi sarɗiyeeji tati. Eywa. Aɗa jogii feccere ko adii fof, min mbiɗa jogii feccere, mbiɗa waawi hokkude ma. Mi ma aan o jooni sood. Mi hokku ma ko njogiimi ko, mi timminan ma cooda. Ɗo ine sella. So a gayni, nganniyoɗaa kam e baraaji ɗi. So tawi eɗen timmini sarɗiyeeji tati ɗi kaaleteeɗi ɗi ngannduɗaa ine sella, ndennden baraaji. Gooto fof heɓa baraaji coggu layya timmuɗo. Sarɗi gadiiɗo o, ma joomum wona ɓallodal ma. Eyyi. Tawa oɗon njiidi to bannge enɗam. Wayno bamma, walla ɓiye, walla mawne gorko, walla miñe, walla mawne ay debbo ni, walla bappaañ ma en fof. Aha, walla joom suudu ma, nganniɗaa mo e baraaji ɗi. Aha. Ko hono noon kadi ɗimmo o, tawa aɗa nafka e makko. Eyyi. Aɗa nafka e makko e bannge baɗɗiiɗo walla bannge mo waɗɗaaki. Bannge baɗɗiiɗo woni bamma e ɓiye. So ɓe mbaasi aan o waɗi ya nafguɓe, ya ñamminɓe, ya yarnuɓe, aan saɗa jogi. Eyyi. Eyyi. Walla joom suudu ma. Kono noon mawne gorko, miñe gorko en waɗɗaaki e ma ya ñamminɓe. Ɓeeɗo aɗa nafka e maɓɓe, kono noon to bannge mo waɗɗaaki. Eyyi, ɓeeɗo kadi ine sella ndennda e maɓɓe. Eywa, baraaji layya ɗi. Eyyi. Sarɗi tataɓo o taw onon koddi e galle gooto. Eyyi, hay so appartement ji mon ngonaa gootum, kono ɓay galle gooto onon koddi, hankadi ene sella ndenndon baraaji ɗi, nganniyoɗaa joomum e baraaji ɗi. Aha. Eyyi. So tawi, aywa, ko ayibaaji ɗi ngannduɗaa, jawdi so wondi heen timmata layya, ina yaha haa hedde 19 walla ɓura ɗum. Ko adii fof, jawdi ɗokkindi sellata layya. Hay so tawi yitere nde jaati muɗum nan ɗoon, kono nde yiyata, sellata layya. Aha. Ko hono noon kadi jawdi ndi ngannduɗaa ine hatti tergal, wayno koye, alaa koyngal gootal ngal koko taƴi. Wonaa tan ne heli, koko heli haa iwi. Koyngal yeeso walla caggal walla laasiki, koko taƴi. Eyyi, sellata layya. So tawi noon ko cawɗi ɗiɗi, wayno koko tappa, Eyyi, ko so tappaama, aɗa anndi tergal ngal yahan, jawɗi ɗi njahat. Ɗum ɗon alaa baasi. Nde wonnoo ko tappaa ɗon ko ɗum ruttoto, ko maslaha tew jawdi ndi ɓurat fayde. Eyyi, hay so tawi ko jibdina, ari, cewɗi ɗi ngalaa heen. Ina sella leyya. Aha. Eyyo, so tawi noon ko jibina ko koyɗe tati waɗi, eywa, walla alaa laasi, sellata leyya. Eyyi. Ko hono noon kadi, jawdi ndi ngannduɗaa koko mumɗi, waawaa meelde, sellata leyya. Jawdi ndi ngannduɗaa ne waɗi ñaw luumnoowo hunuko ko, ina heɓa dammuɗi, sellata leyya. Eyyi, jawdi ndi ngannduɗaa ine faaɗi, so ari haa caggal mum, so a noddi, nanata. Jawdi ndi ɗon sellata leyya. Eyyi. Jawdi ndi ngannduɗaa noppi ɗi koko famɗi haa ɓurti. Eyyi, noon jibinira. Noppon kon ne famɗi haa ɓurti, sellata layya. Jawdi ndi ngannduɗaa, eywa, ine fooƴi, koko ñawno, selli. Selli noon, kono noon ine fooƴi haa ɓurti, sellata layya. Aha. Jawdi ndi ngannduɗaa alaa laasi, laasi ko taƴi. Eywa. Sellata layya, walla ko noon jibdinira, sellata. Jawdi ndi ngannduɗaa allaandu ndu ine heli, ƴiiƴam ne yalta heen. Ne yaltina ƴiiƴam, sellata layya. Eywa, so tawi allaandu ndu noon to heli to ko dow, yettaaki to wuuri to, yettaaki to ƴiiƴam ɗam dogata to, ina sella layya, alaa baasi. Aha. Walla heli ko nde, ko to addata ƴiiƴam ɗo, kono noon selli. Woni balɗe seeɗa ko heli ko. Jooni ni ƴiiƴam natti yaltude. Ina sella layya. Eyyi, so tawi ko mbaalu ngu ngannduɗaa kadi, enndu ndu ne yoori, yaltinta kosam, sellata layya. Eyyi, so tawi noon ko wooturu ndu yoori, enndu wonndu ndu ne yaltina kosam, ne waawi muyninde, ina sella. Ɗum alaa baasi. Aha. E jawdi ndi ngannduɗaa laasi ki, so a feccii ɗum pecce tati, feccere wootere nde koko taƴi, alaa heen, sellata. Eyyi, tataɓal laasi ki so taƴi tan, sellata layya. Kono noon, so tawi ko nofuru, ko ma ɓurat tataɓal ko taƴi heen ko. Laasi so woni tataɓal tan sellata. Kono nofuru ko ma ɓurat tataɓal. Wayno feccere nofuru ndu koko taƴa ine yehi. Walla koko seelta haa ɓuri tataɓal, haa fayi feccere. No fulɓe woɓɓe njelirta ni, ceelta nofuru tan. Hankadi si timmata layya. Haɗi jawdi ma timmude layya. Eyyi. Jawdi ndi ngannduɗaa kadi ñiiƴe ɗe koko, jawdi ndi koko yani, walla koko fiya haa ñiiƴe ɗe caami. Wonti ayiba, sellata layya. So tawi noon koko nayeewu, koko mawni haa ñiiƴe ɗe njehi, walla koko famɗi haa alaa ñiiƴe, ine sella. Eyyi, so tawi noon duuɓi ɗi, maanaam lebbi ɗi timmi layya, kono noon alaa ñiiƴe, ko ɓuri heewde, walla ko ɓuri heewde ñiiƴe ɗe koko saami. So tawi noon ko ñiire wootere, ñiiƴe ɗiɗi, tati yani, fukki, timmaani ko ɓuri heewde e ñiiƴe ɗe, ine sella layya, ɗum alaa baasi. Eyyi. Eywa, geɗe jiɗaaɗe heen, eywa, walla mbiyen jawdi ndi ngannduɗaa ine ñawi, ñaw o ine feeñi. Eyyi, wonaa tan ɓanndu ndu welaani, ñaw ni ene yoomi, endi aami alaa. Ine ñawi tigi, so a yii aɗa anndi jawdi ndi ɗo ko ñawndi, sellata layya. Jawdi ndi ngannduɗaa ko ndi haangaandi, eyyi, jawdi ne haange, ne ooñi daande tan, ne yiiloo walla ko nanndi heen, jawdi haangaandi, sellata layya. Jawdi ndi ngannduɗaa ine laƴa, te laƴgol ngol ine feeñi, so a yii endi ara tan, annda ndi ɗo ko laƴoori no feewi, sellata layya. Aha. So tawi noon feeñaani no feewi, ko laƴata ko, walla ñaw o, eyyo, walla ko nanndi heen, walla ine waɗi ñaw mo ngannduɗaa ine itta teefe ɗe, ine itta leeɓi ɗi, njiya leeɓi ɗi fof ngona e saamde, walla ko ɓuri heewde e leeɓi ɗi caama, ɗum ɗo sellata layya. So tawi noon heewaani, ñaw o loraani haa ɓurti, ɗum ine sella. Ehe. Eywa, geɗe ngannduɗaa ne yiɗaa heen woni hisde. En mbi, sene laƴa taw laƴgol ngol feeñaani haa ɓurti, ine sella. Kono noon heɓde ko jawdi ndi laƴaani hay seeɗa ɓuri moƴƴude. Jawdi timmundi, wondi gallaaɗi haa yooɗi, ɗum ɓuri yiɗeede. Aha. Aha. Jawdi ndi ngannduɗaa kadi ine fayi, ine waɗi ɓellere. Taw wonaa ɓellere ɓurtunde. Aha. No laadumeeji goɗɗi ɗi e jooni waɗa ɓellere haa ɓurta, yimɓe ɓe kadi ndewa heen. Haa hankadi watta loraade, watta ɓuuteede. Kono hôpitaux ji men ɗi jooni, ñande juulde so a yii kikiiɗe, surtout wayno Dakar en, ko nanndi heen, ville uji mawɗi, tawata soosooɓe heewɓe e jaajaaɓe ne ɓuuta. So a yii toon kikiiɗe, ko yimɓe ne ngadde tan, woɓɓe heen goram ko huttugol he, ɓe kuttoro juuɗe maɓɓe. Ñande juulde, yaha tan kikiiɗe hôpital ndaara. So tawi a yehi caggal zawal, njiyata ko yimɓe ne kaɓɓi juuɗe tan, taw huttannooɓe, soosooɓe ne kuttori peɗeeli muɗum en. So tawi noon a yehi caggal futuro, ɓuutaaɓe ne ngadda. E haa heewi. Eywa, mballitoroɗen, mbaɗen seese, nde wonnoo kala ko ngannduɗaa ko sunna walla ko diine, fotaani lorde. So lorii tan, anndu a wattu heen ko jeyaaka heen. Aha, mbaɗen seese e tebbuuli ɗi, surtout noon ɓellere nde. Eywa, yo Allah faabo. E fantinaade kadi e prix o haa ɓurti kadi ko geɗe gañaaɗe heen jeya. Aha. Ene ɓuri moƴƴude hirsande hoore mum, hay so ko debbo, debbo ne hirsana hoore mum haa so anndi, so waawi no hirsirtee ni. Eey, ene moƴƴi. Ɓuri moƴƴude. So alaa noon, o lomtina. Eey, so welaama, o lomtina, alaa baasi. Kono hirsande hoore mum ɓuri moƴƴude. Aha. Eywa, geɗe gañaaɗe ɗe, wayno kirsoowo wiya, "Allahumma innahu minka wa ilayka." No woɓɓe mbiyata ni, ene aña. Haadde to Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haannoo ɗo. Sabu Anas ibnu Malik haali wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hirsi jawɗi ɗiɗi ɗi ngannduɗaa ine waɗi ko ranwi, jilli ko ɓawli. Eey, hadis, siiga goɗɗo ne wiya, jawɗi ɗi, jawdi ine ndaarira e ko ɓawli, woni gite ɗe ene ɓawli, les koyɗe ɗe ene ɓawli, e ko nanndi heen. O wi jawdi wootiri ndi, o hirsanii ɗum ga makko e ga ɓesngu makko, kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ga galle makko. O wi heddiindi ndi noon, kala mo alaa leyya ɗo haa darnge daro, o hirsanii ɗum. Aha. Wadde kala mo alaa leyya, foftu leyya Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o naworiima, te kam leyya makko kam pellet, ine jorta wonde ine jaɓe. Eyo. Wadde, eywa, haadde to Nelaaɗo haaɗi ɗo, o wi nde o hirsata nde, Anas wi, o wi ko bismillahi, Allahu akbar. Ɗo Nelaaɗo haaɗi sallallahu alaihi wasallam. Rahmani rahim ine aña ɓeydude heen. Eey. E wadde wiide, walla wiide, "Allahumma minka", jawdi ndi koto ma immi, "wa ilayka", koto ma faati, alaa, ɗum jaraani. Hono noon kadi ine aña yarde kosam mbaalu, mbaalu coɗɗa pour leyya, ine aña yarde kosam muɗum. Aha. Hade ma hirsude, ittude teefe ɗe, aɗa yeeya. Eywa, ine aña. Eey. Walla eey. Kono noon, so tawi a hirsi haa gasi kam, ka kaɗaaɗo yeeyde, sellata yeeye. Aha. Haydara yeeyata heen. Ñamminde jawdi leyya ma keefeero, ñamminde heen keefeero ine aña. Aha. Keefeero, aɗa hokka mo e bottaari ma, aɗa hokka mo e jawdi ma, aɗa hokka mo e nguura ma, ine moƴƴini, ine yiɗa. Alaa baasi, ɓay kono hoddiiɓe. Kono noon, jawdi leyya ma, wota ñammin heen mo wonaa juulɗo. Aha, keefeero mbiyeɗaa noon, a wiyaaka ahlul kitaab. Eey. Eywa. Fantinaare kadi, e prix muɗum, soodde jawdi seerndi, million ŋaaji 2, million ŋaaji 3, ngannduɗaa ɓurti aada wuro mon, nokku mon, ine aña. Eey. So a jogori soodde jawdi million ŋaaji 2 walla million, aɗa waawi soodde heen jawdi keewɗi pour ɓesngu ma. No wiyetee ɗo pour banndiraaɓe ma, sokkaaɓe leyya, nden ɓuri heewde baraaji ni, ɓuri moƴƴude. Eey. Geɗe gañe kaɗaaɗe heen noon, ine haɗa yeeyde nguru jawdi ma, so a hirsi, yeeyde e teew he ine haɗa, yeeyde teefe ɗe en, ƴi'e ɗe fof ine haɗa. Hay dara yeeyetaake e leyya. Leyya, hay kirsanɗo ma, kuttanɗo ma o, a ittata e teew he njoɓaa mo, sellata. A ittan kaalis ma kay, walla huunde ma wonde njoɓaa mo. Kono teew jawdi ndi, leyya o, a ittata heen aɗa yoɓa mo. O huttaniima, ittu kaalis ma njoɓaa mo, walla kuttana hoore ma. Eey. Eey, ine, eywa, ñaame heen, ine mofte heen, ine sakke heen, ɗum ɓuri moƴƴude. Nelda heen koddiiɓe ma, nelda heen banndiraaɓe ma, nelda kaaw ma, koyngal walla ko nanndi heen. Waɗ feere haa wooda ko yalti e galle o, cakkoɗaa heen kadi miskineeɓe. Aha, leyya ko noon waɗte. Aha. Kono noon, kadi fof tan mbaɗa e frigo ma, balɗe, balɗe aɗa ñaama. Miskineeɓe ne ngoodi, ɓuraani yooɗde. Eey. Sakko heen, kokkira heen. Aha. Aan o noon, baawɗo waɗ, ɓay en mbii waɗɗaaki tan e baaba. Eey, walla resɓe tan, alaa, baawɗo o yo waɗ. Aan mo waawaa, mo heɓaani ko timmini jawdi o, ko njogiɗaa ko ne waawi soodde mbeewa. Sood mbeewa ma, sood ndamndi ma, wota hersu. Ɓay ko Allah waɗirte, wonaa sabu yimɓe. Waasde waɗde nde, ne hollira waɗde ko sabu yimɓe waɗirte, sabu yeengo. A heɓaani coggu jawdi timmaani, sood ndamndi maaɗa ine sella, ine heewi baraaji. Te kadi a hisan ni e yeengo. So a soodi ndamndi ma, a addi, a humi, walla mbeewa, aan kam a hisi, a wiyata kam ko yeengo mbaɗɗa, a hisi heen. Eywa, ɓe keɓaani taw coggu leyya ɓe, yo Allah newnan ɓe ko ɓe mbaɗiri leyya. Heɓɓe ɓe, walla so heɓiima, yo Allah jaɓan en leyyaaji ɗi, yo Allah hokku en leyyaade mo wuuri kadi. Eywa, Allah jaɓan en denndaangal ko yimɓe ɓe ndewata. Eywa, ko jogiɗen e hojomaaji ne wayno timmi, en kaaɗan ɗo, inchallah, haa Allah artir en ñalawma aljuma paaɗo. Eywa, wonno ko yewtere meɗen Konngol L'Islam. Eɗen jaranno to banggue caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng e bandiraɗo meɗen debbo Faty Ndiaye. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.